bandiraɓe sehlaaɓe musidɓe tedduɓe wonɓe jamma wonɓe ñalawma wonɓe subaka e kikiiɗe mo kala salminama salminago neydi e salminago teddugal Pindi TV e haalirde Teccane garti laawol gongol addande on ko ngono addande on ko adinde min naata yewta nde ko yettude bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ɓe ganduɗa kon softuɓe jamma ñalama subaka e kikiide kala ko waɗa hayso fewani hayso yooɗani oɗon manta oɗon ñanta so woñima oɗon onca Allah ne hokki on hakkillaji timmuɗi gandiji mon no kisi kongi moƴƴi ne jalta hen Allah jaama on jaama min jetti on no feewi jetto joguiɗo ɗo fuɗɗi molaɗo haaɗi yewta men koɗo galle hande en dañi ɗo musidɗo timmuɗo tedduɗo biyeteɗo Sadio Diaw jaaɗo Hondolde mo ganduɗa ko ɓoydaɗo mo joguiɗen jikke ko jiɗɗen famnude bandiraɓe ɓe ko mo famnu ɗumen en mbaɗino ñanden le fol haalde golle Harouna Moussa Dia wondude Daouda kono hande kaleten ko Harouna Dia e haala ko kalten Harouna Dia ka eɗen jogui jooto ma Sadio Diaw addana en jaabowol beele kone Macky Sall ari e banggue dawrugol ko nden Harouna naati e dawrugol beele Harouna addi ɗum e dawrugol ko yilade poste walla yilade jawdi hol kitale ɗe Harouna naati hen hol tampe ɗe Harouna tampi hen to banggue développement ɓamtare holko Harouna gollani diwan o e holko gollani leydi Sénégal ko addi ɗum mi wiya Sadio Diaw calmina bandiraɓe haade men naade mundi yewtere nde Allah jarama Abou Samba Diop en calmini dendagal bandiraɓe meɗen heɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe a yawa habdirde Pindi TV min calmini goto e moɗon foof inde muɗum e yettode muɗum ɗo woni ene woniri eɗo woni kala eɓen mbiya on wonde yon luɓmin noppi moɗon min kala noon e hunde ko Abou Samba Diop jogori namdade ne golle Harouna Dia ma en jawte hen ko Allah ko arsigui hen andude hen ko so Allah jaaɓi inchallah on calminama e ɗumajoto no aada yaari hayso ko minutaji ɗiɗi ma haala min seeɗa e gurdam ma kono ko addi ɗum sa janda ɗa ñonti ande ɗa haaɗi aɗa lammi tot bon mi ɓooyi haalande bandiraɓe kadi mi haltan ɗum hannde mi sikki neɗɗo wawa wondude premier questeur l' assemblée nationale Daouda Moussa Dia mo ganduɗa ko maire ko gueɗe ko tohoso mo Allah hokki wuneji kewɗi e ñalawmaji kewɗi gonɗon ñantoɗa namdoɗa holko ñantuma min kala ko ɓornimi ko tawde ɓornimi ko faɓe kesta ñantuma o baka noon o baka o moddani leydi mboɗa andi so neɗɗo joom debbo goto selani hebde mo dañede rewɓe ɗiɗo kono noon rewɓe ɗiɗo joni kaltake e Sénégal kala mo nawlani won tan nawlirde saabu hay so jiiɗa ko justement jogui bidon nebam tan ciggata ko bidon essence ɗum woni wonde leydi he Sadio Diaw haade men yettade golle Harouna Moussa Dia holto Sadio Diaw jeeya beela janggui seeɗa beela ɗannima hol golle ɗe ɓurɗa yawrude ko adi nde addinata e politique bon Abou Samba Diop so tawi nan mami gurdamam mbeɗa jogui hen ko jaabimami tawi kadi ko jabotomami ko woni waɗi seeɗan fagal e aduna kala kaɗa haala hen haala ko laaɓi nde taw kaldata koye yimɓe kalta kadi koye anduɓema kaldata koye anduɓema janggo e janggo ma hornajo yimɓe aya o Pindi TV nana Sadio Diaw ne haala e Pindi TV o haala ko wona gonga ko saabu o yiyani bandum hen tan min gurdamam ko gurdam cariɗam eɗam heewi no fewi no fewi e nder gurdamam duuɓi seeɗa gurmi ɗi waɗi hen ko heewi somi limti ko mbanmi e gurdamam cikkata komi guuru duuɓi temedere tawa ne wayi bien sûr cikkata ko duuɓi temedere par ce que nder gurdamam he mi janggui hen alqouran woni ko mi meeɗa janggude tan ko français andingal qouran mi meeɗa janggude français alqouran janggi ɗum ha jettimi alwalam gardanal premier jofni ɗum koye rewo ɗum ko biyeteɗo sahal e wuuro wiyetego Firiq Melayen ko ɗon jofnimi alwalam o wiyetego Melayen Firiq Melayen Firiq Melayen Sadio amɓe wawi capoje fewi koye awɗin toon seeɗa a janguide safal ɓe o ceerno camara min joguino toon ne wiye Abdoulkadir kañum jaguinanno min noon jaaɗon koye mo wonam gorko mo ganduɗa ko sanɗa wonno eɗe jinno yawde rendinde Qur'an rende ɗum wiya to wiya sahal to toon Qur'an yawi rendude toon min jeeyi toon pour mbiɗa yaw rendude angol makko toon jangguɗa jofnoɗa gotol gona ɗimmitani ɗimmitani no gumiti noon de mi artu Dakar ga tan jaaminanmi institut islamique ɗo grande mosquée Dakar ɗo ɗon jokkumi jagdam ha dañmi shahada ko biyete seran fago certificat ɗo institut islamique ɗo ɗon gummorimi jami pami Côte d'Ivoire jeeɗa Côte d'Ivoire tan kalɗa Côte d'Ivoire tan kani presque Côte d'Ivoire Mali seeɗa Bamako et puis gartumi Burkina Faso seeɗa
ngarɗa Sénégal hol meccal ɓuuɗa heeɗo ɗo nde garɗa ɗo nde nde garmi Dakar ɗo nde caggal nde gartumi ɗannimi ɗanngal ngal welani duttimi e nder leydi he jaami ko hôtellerie mbanmi formation hôtellerie le hôtel Teranga ɗo c'était en 1992 gaynimo formation am koye le 2 décembre le 3 décembre 92 hawre OCI 92 ari maintenant hôtel Méridien pour wadde collecturé formation amen min gayni ɗum ɗo hôtel Méridien ɗo en 92 après caggal mum ɓe mbaɗimi affecté ɓe nayi kam hôtel Ganale Riyama Rasson Ndoye ɗum woni ɗum mbaɗami embauché pendant 4 ans mi sellani rafiti hem toon mbaɗmi démissionné musidɗo goto bokkanaji min kalɗo wi ay oɗo Sadio wimi e o wonno dañde milliard uji saabu 92 e sommet OCI o wonduno koye lamɗo ɓurɗo hewde kalis hollo gonno min gonnon koye roi Hassan mo Malaisie roi Hassan mo Malaisie roi Hassan mo Malaisie nde OCI 92 heure nde min peccama pecce kewɗe kala président hokkama neɗɗo goto gonɗo e muɗum serveur gonɗo e muɗum min mi waɗama maître d'hôtel après mbaɗɗami roi Hassan min mbadda roi Hassan waɗi ɗo ko balɗe ɗiɗi oɗo hawre o hooti aussi o tawa ko aussi fof ha gasi ono ko balɗiɗi o waɗi wiya ici ko sellani yetti vol makko o hooti o faati Malaisie après dokkami Rafsanjani ko assemblée nationale président assemblée nationale mo Iran on mbaɗɗumi 2 jours après Rafsanjani hooti e aussi on kewi kalis aussi he wa sanno kem kalis kewɗo ene haalo walla daño ko unoto bon musidɗo wi tan ono fona hewde kalis mbasina haalde kalis ono foti kono haajuno jokkodira walla jokkodirani ɓe heeɓino coordonné ji makko kono noon finalement e portefeuille mo joguino on wi kam ay oɗo o wino mo wawana mo waɗani o wattani maintenant beele ko haal tan oy roi Hassan winomi roi Hassan ko mawɗo wonno mais ɓii ko biyeɗo prince Abdallah wino kam wonde yomi ƴettu coordonné ji muɗum après d'ici 6 mois ko jawa ko woni ko Amérique mo jokkoya formation makko kam ko roi o mais ɗo à partir de lebbi jeegom ndi kala ɗo ɗum o manaɗa e Malaisie o waɗi feere mi ara Malaisie mi ƴeewa holno mi mbaɗata feere hami daña aɓa jiiɗa kono caggal mo jokkodira finalement mi jokkoya coordonné ji majjirma joni ma yittu saabu won suka debbo woni ɗo bamum ko toon woni nana galle koye Pindi TV woni bamum nana Malaysia won goɗɗo kadi Ceerno Alassane Sall Almadi ko jeɗɗo Pindi TV e radio Teccan o wawi radio Teccan wadde ballal o addi ɗo ballal o addi ɗo dami wadde ɗo hunde foof on joom suudu mum nan toon wadde ma yitumo so Allah jaaɓi Sadio holde naɗa e politique bon min nani politique tan ko nde Daouda Moussa Dia naati politique nde Harouna Dia naati politique naati Fouta nde min puɗɗinade politique hollitande e 2008 wiyoɓe Harouna Dia ko nde makke nde nannimo hen ko yidde laamu wadde ɗum ha sabanagge mo wadde ko kalda ko no wewidiri wona gotum jiida aɗa andi so tawi en naati e gurdam Harouna Dia to banggue politique hakkude Harouna Dia e politique wonko woni ɗon ko yimɓe paamani so tawi ɗum ittanoma joni tan ha laaɓi ma woɗ yimɓe heɓɓe poɗɗodirani Harouna Dia ko araray walla poɗɗodirani makko banggue laamu ko saabi ɗum saabi ɗum ko Harouna Dia nde wari ɗo no yiɗɗo ene président de la république Abdoulaye Wade e o arno ko addude ɓe ballal makko e leydi ndi eyyi ballal makko e leydi ndi ballal makko ngal noon wona ballal kalis komo jogino ballal ganduɗa woni e hoore he won gandal ngal andi gandal ɓamtare o yiɗno noon nafde ɗum leydi ndi o wawi rewnu ɗum noon banggoɗo sowona o rawna ɗum e junngo président kala mbawɗo laama ɗo e leydi o rawna e junngo mum o yiɗi ittude hen heewi o waɗa e junngo Abdoulaye Wade e so tawi a teski Gouwana Gouwana mawɗiɗo e Sénégal mais Gouwana ko miijo Harouna Dia Gouwana ko Harouna Dia miijo muɗum miijo Harouna Dia ko miijo toon to Burkina Faso nde Abdoulaye Wade yeehi Burkina Faso ɓe jindiri o haala ɗum peeje Gouwana holno watte ha Sénégal to banggue nguura domaine agriculture to banggue ndema to banggue ndema sewoji e maaroji min Harouna Abdoulaye Wade wi andi o wi on neka ko neɗɗo baɗɗo important o ene wawi wallude ha leydi min ndi yaade par ce que min jimmi ko sibiriɗe ndema ko ɗum woni addi relation ɓurɗo tidde hakkude makko e Abdoulaye Wade par ce que gandal makko to banggue leydi e ndema te Abdoulaye Wade ne yinno ɓamtire leydi banggue ndema finalement Gouwana o addama waɗama financé mais juuɗe waɗani ko juuɗe ɗe waɗaɗe woni ɗe juuɗe laaɓani ɓen dokki moƴƴinɗe e golle ɗe kono miijo ko miijo moƴƴo ko wonno wadde 2008 Harouna kañum naati ko faate ɓamtare saabu nden yallah yiyoma yaafo Oumar Anne lewowel to guuriki caggal nde gummi toon min jokkodira o wiya min jokkude Harouna Dia no walla min to banggue ndema mbiyanoma ko baba kopporeje holko jiɗɗa nden Harouna ne liggo ko adi politique wade muɗum yettade to banggue ndema e ɓamtare bon haade politique o yettade banggue ndema e diwan moƴƴino wiide sabu ono nande diwan min gondi o Harouna wonno miijo makko foof o deeɓi
ko yinnode addude ndema ka ɗon e nder diwani mais o yinno fuɗɗorade ko bosyaɓe wuro ngo jibinango o fuɗɗo ɗum ɗo bosyaɓe ɗo beele so tawi bosyaɓe ɓe ji e hoddiɓe heddiɓe so ji après affaire ol o yaani layne nokkuji goɗɗi layne nokkuji goɗɗi fof e won saaha noon wadde ɗum anda e diwani he yimɓeɓe wawa ɗum kewani e umanata mo mbiɗa o lewol to ɓuuri koliyaɓe e won saaha kañum ne janggui ɗum ɗon ha wawi ɗum ene gayni arti lewonno koye ɓe woni no beytande min jangguinde place beyte international travail waɗino financé beyta Bourkil Hamadou Sadio voilà taade noon humpitama mo jogui ngol humpiro kanko lewol tawa mo jogui ngol humpiro wiya yo ar o wallodiri mabɓe e ballal Allah e ballal ceerno Alassane Dia mawɗum Daouda Dia ɗum toon e ɓe kalde lewoyel ha filliti wallodirde mabɓe ngal ɗon gollal ɗon ɓe puɗɗori min tiyani ɗo min jooɗi ɗo Dakar ɗo tan hamin ji butari makka kecci ene keele ɓe wiya ko bosyaɓe faratan assez wiya ko bosyaɓe te ɗum hewno yiiyata koye dande maayo minen min ji e nder jeeri bosyaɓe faratan assez makka ne heele ɓe mbi kono poɗɗe ɓe mbi ko Harouna ñaji joni wiya Harouna Dia kono jaam jawdi ene Burkina Faso kañum fuɗɗo ɗum addum ɗo henne ɓe mbi wonde icam nden hawni makka jeeri fatade jeeri nden hawni kono Harouna wi no wona yimɓe fof mbino ko wonta o min wona nde waɗi nde woni yimɓe hakkandi ne puɗɗi andude hono Harouna Dia nden noon wona politique wonno nden waɗani politique ndeko noon wona politique adunoma ko développement ɓamtare seede muɗum ko kala wuuro ngo mo natanno e nde naata e politique nde kala wuuro ngo mo naata e wuuro he e wuuro o wiyata ko min noon mbaɗa yinno yawdude Macky Sall wallodurde muɗum ha wona lamɗo ko piyaɗo ko toñaɗo min mi yiiɗa toñague mi yiiɗa piyaɗo jinnumi ko yawdude makko wallodurde makko kadi ko ɓiɗɗo kadi pullo hono meɗen ballodire makko kono noon kala wuuro ngo mbaɗa natodire banggue politique jinmi ko min ballodir to banggue développement e banggue politique o hol caɗele wuuro moɗon e o saaha andi politicien fuɗɗorade wuuro namdade hol caɗele wuuro weeɓani saabu caɗele ne keewi so limi caɗele mon haw gayni woni ɗo joni caɗele so goni sappo holle caɗele mo jiɗɗo holɗe jiɗɗon adorade hen hande so mbiyami noon laaɓo hen goto hande holemo laaɓat ɗon wuuro foof wonko haalno caɗele wuuro foof wonko laaɓino ni woni Harouna wuuro fof nattata ko développement ene wonde politique ndeka noon ko développement won ñoom ɗum woni eyyi holko jiiɗa e on saaha ko ɓurno toppitade saabu haali joni Gouwana PUDC nan ɗo Harouna yiiɗi ko fate ndema no fewi beele ko ndema sewo sewo walla ko ndema gurnirteka woni culture vivrière ko cikkuɗa ko Harouna ɓurno yidde kanko ɓurno yidde presque ko ndema sewo sewo ngo ndema sewo sewo omo heewi hen doole omo yiɗi ndemaji ɗi fof kono noon ko ɓuuri mawninde o yiɗi ndema kanjje en ndema batance en pomme de terre en gueɗe mbaɗe hon noon ɗeɗo gueɗe ɓurno yidde yo doole par ce que seede muɗum sa ƴeewi guuri ɗe waɗi financé e nder Fouta ɗe fof département Kanel hande sa ƴeewi ene famɗi wuuro ngo natta e nder département Kanel tawa yiyata ɗon grillage e guesa taw ganduɗa jungo makko ne hen taw kanko ko ɗum waɗi ɗum gueɗe kewɗe woyndu en yaade fois suji en ko nandi hen jardin ɓe waɗani men forage ndesel donc sewo sewo omo yiɗi ɗum e negol jawdi aussi omo yiɗi ɗum mo yinno ko gueɗe mbaɗe noon kadi ni il faut duttuɗen caggal seeɗa ganden Harouna Dia sen tawi woni o natitno e gueɗe ɗe ko pour laamu tan walla dañ jawdi déjà on wawno wasde wadde politique onon wasde politique kadi ko dañata ko sino ko faggoto ko hoore makko e poste makko ngo joguino tan e poste garɗo Burkina o yimɓe jejjiti hol garɗo ɗum Burkina Harouna Dia ɗannaki Burkina Harouna addi ɗum ɗon ko liggey maygal ngal dawol saabu toon to dolla e dendu Amérique to France jangde makko woni Casamance o woni foof yimɓe heeɓe cikkata ko ɗannima no ɗanniyanke kala Sénégal najo ha tengte mbiyo mbimi yeeyi Burkina Faso yiiɗa taw wona golle nawnomo bon sen garti wadde ko kalɗa joni ko wadde kanko o fini law wallude ɓamtare guila politique o yettaki aɗa anndi Harouna Dia fuɗɗori pinal ko gila e caaka gila e gaycerel gila e tindi e daari gila e kirɗeli hakkude guri e guri gila e théâtre uji Harouna ɓooyi yidde pinal fuutankoɓe e fina tawa muɗumen so tawi on joddunomo ɗo hannde omo haalanma fina tawa Fouta omo haalanma holno ɓe gurduno e Fouta kanko ko gendiyanke o noddirtuno Allah makko yidde fuutankagal e ɗum ɗum Harouna ɓooyi yidde yo Fouta yaaru yeeso Fouta ya ene jeeya e doole makko ko addinimo yidde yo laamu ngu heɓe ko beele laamu ngu ne heɓe beele Fouta koɓe ene keɓa gueɗal par ce que o yii Fouta ala gueɗal beele yen dañ laamu to mo lamminten beele Fouta ne daña gueɗal
o haali ɗum e discours makko nde président de ay Bosiyaɓe yaari Bosiyaɓe ko heewani wadde ko ɓe daade tribunal haala o wi oɗon nganndi min mi wona neɗɗo timi neɗɗo mitin o wi oɗon nganndi min mi wona neɗɗo batu hannde woni goo am ƴettude konngol e batu ɗum noon komin jinno dañde ko min dañi min jiɗino laamu Macky Sall ko beele eɗen keɓa gueɗal oɗon nganndi ɗiɗo kuuraji daane maayo ɗiɗo e ɗiɗo laabi mbaɗa ɗiɗo promotion wona laamu ngu ko laamu men oɗon nganndi en keɓata ɗum duuɓi capanɗe joyyi eɗen goyto ɗeɗo gueɗe ɗum kiɗen keɓ nde kanko ko ɗum wonno goƴe makko ayi batu ngu fof jaɓɓugal ngal fof e welde e yodde kanko woññomo ko Fouta dañi ko e kanko ko Fouta dañi o yinno kono wona kanko yodde kanko déjà o dañi avant komo yi ko Macky Sall laamu yimɓe il faut mbaɗa takkere ngannda wona haaruno duudanaki hoore mum ala o duudani komo sippire yo Fouta dañi e te ɗum kadi nde ɓe laamu ngu jooɗi tan automatiquement koye ɗum ɓe payi sa ƴeeɓi hannde Fouta fof wonti sañceji aménagement ji mbayno leydi plus de 7000 hectares mo ngannduɗaa waɗi aménagé dans le vallée o tan dane maayo o ɗum so wonano kamɓe ngari ngoni e hoore ɗum ɗo he wawa heɓata o heɓata o pomuji ɗi pom Bosiyaɓe pom tan Hamadou Hunare wonani hay 6 kilométre nde men nde min jangguinde pour guyki nde aɗa wawi hebde passement ha Hunare sa felliti yaade guyki ɗon ɓuuri tidde eko jaɓata ɗon e Dakar ko bien sûr eyi hande ƴeew hande no wayi no wayi Sadio holko ɓurɗa mantade e saaha nde jawton nden nde weeɓani hewɓe cuusa nde hol ñalawmaji ɓurɗi muusde meɗɗa teskade an e Daouda Hawno o mbaɗi ɗum e guure ɗe bon ñalawmaji ɗi eɗi keewi ñalawmaji wasa wadde belɗi ko musɗi mbimi ñalawmaji ɗiɓe musɗi ɗi eɗi keewi kono ñalawmaji belɗi ɗi eɗi keewi ala dawol ngol min dawi tawa min palaka ala dawol ngol min dawi tugamma 2009 haa ɗo wona ɗo ala dawol ngol min miiɗi ummade emin dawa taw wona won faliɓe yeeso en ƴeewata e bonnude dawol ngol faddade dawol ngol a jarama faddade ko dawal gadanal yeeɓiyankoɓe Pindi TV heeɗiyankoɓe haalirde Teccan on calmama on jurama on jettama ɗo e 3 villa e jetti haalleɓe ɓe to banggue filmaji ɗi anana haali ñantuɗoma min ko yimɓe ɗiɗo ñantimi wutte o ko ceerno Cheikh Oumar Ba mo Kaya kono ñooti ɗum ko Diallo Oumar Samba tenowo Diallo Zamzam Couture ɗon ɗo Amo 6 ɗo ngal ɗo dawal gasi kono no goɗɗe kalten ko golle e gurdam Harouna Dia koɗo men hande ɗo e nder 3 villa ko Sadio Diaw gokomo hondolde